on salminama musibe kala ko kordon mi fala banginanden do yewtere fi ngo jippiro ngo jokkude fi nundal fi pewal e nder leydi Guinée leydi ne fowde kafude hande wobbe no jogitin no sekki no wadi wa sayi ko kambe jeylendin e hinole ko Guinée fop jey lagine ko nayi toñere e yi kansu gongol wayi waro yimbe wayi wujjo jawle woni ko e nder leydi ko en andu hunde wotere si en acceti ngo jippiro ngo jokkude fi nundale pewal nder lagine ande hare en jamfike kala warado gila fuddiden jippiro ngo kala iwdo e ngo jippiro ngo jokkude posugol hore be yobe won himbe nundube kala seldo ngol lawol don kala seldo yetagol be gonga yobe accu kala jokkudo be wonbe wadi dey boneji be bando be jamfike di fureji wali di pambeto fop parce que be sukabe warabe fu robe jube hay bobo we e yino wara Guinée bobo we dadali e système ji hudadi ndendi leydi men e yi ko berde be jetti gaz be felli e berde di jamais vu dans l'histoire kono yi kadi wonno be wadde dum fu ko honno buye mabbe sakkitori Allah yida toñe hande musibe wala ko flambo nan to sikkude ko pam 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 on Conakry ni wala ok haray ko yon faamu dum do musibe ko faamu dum do andon si en accitingo jeppiro ko hakkunde Allah haray wonbe ben ka fuure e won ben ka berde fo falano be Guinée wonu leydi keldunde haray jamfike be yube ben non yube ben e ngo jeppiro jokki fenade toñe din fureji fo huday be goto goto parce que doni haute trahison hina fokkitani hunde nde gasali to ko peyi de jama wawi so tawi on wawata continue de parce que dun wawi wanato l'école ma natugol budan to banede a fudduda e goddo hande ko seeda be yaata landida wobbe ya ha décourage wobbe ma ya mu wobbe ya ha hendo ko faala kom donc ko nyande non fokkutube ben wobbe simayi wobbe barmi wobbe sukama wobbe tonyam wobbe hebi sattendeji à chaque fois c'est une difficulté on ko fewndi don ko suma non poussete ine en doa ka darado mara jamfike luttube en jamfike wobbe sattende en do kaddo ha en do den ko falden ko nyande hendiden haray barmube fi cippirongo barmali mere wara be hore toñe warira kano mere parce que objectif kam ko be vision ko wobbe hebi kaduna do ko non fo wawata hebude hunde ko wobbe yangano wobbe heba nafa o yedo buy mawbe no yangano biddo wobbe men de on biddo gayna goddum ko wobbe go nyamata nafa be bibbe do tawa nenejo immotono do jemma cippa o bobo yango sonjo babajo no don hanutako hebano dawira ya golla dabba coggu ojji nyallangal fu no sobyo kanyum kadi ka golle mum parce que bobo ala jabude be dano andi se on bobo ara ha janda wona goddum wona keldudo ara fop no weltani on me tawata yangi ben fi on bobo do ma fi ben bobo be don ara goddo mabbe hura o yi kambe be yangike kono ko boni nyamude nafaji de aw ngo ci pirogan go jokkuden ko non ko wobbe ben yangoto lutta e mum wobbe ben heboya bantal e mum fino hebo nga bantal en doit qu'on n'a pas droit à l'erreur andite himbe ko wara Guinée gila fuddide innude e fala bantal gila Sékou Touré ha ko fewni Mamadi Doumbouya c'est calculer nombre Guinéen be ko wara on tawe ko million ji hore kam même wara be ko buri ko fi pasi be darani gonga e nundal même photo mayo mere jama wara don Guinée fo e laamuji di fop parce que ngul laamu ngo warali ngul ngala Guinée au fait enen les vrais boussés les dangers ko laami be kambe be wala de dole fi yawgol darto wobbe ko jet dole mabbe den ko sodugol pinka wara jama mabbe
ko ɗum non woni force des hommes en tenue en Guinée et c'est très déplorable en doit kale jamfade jama on woɓɓe jaɓi jeenaari mboɗi ɓe jonnama ɓe yeehi tara no minen men ronki appel politique o minen men ronki si portugol ɓe faraka laama hommo siki ko no andi ɗon ko jasere yagal noon taafu yagal no metti ko goɗɗo combatata fenade darano gonga jango accita ngol lawol gonga ɗon par ce que mo miiji kanko hewtoytake ko fukita ton jokka fenande ina wawi yiltade ko nara jokkali fenande par ce que kala iwɗo tippiro jama nunɗal ya jokka laamiɓe e hinole leɓɓe laamiɓe sans ale jikku maɓɓe on jikku maɓɓe bonɗon waro yimɓe toñugol kansugol wujjugo jawle ɗen hay jon ɓe jokki ono yamtawi ton ɗum o andi kon opportuniste nafe tippiro nunɗal wonno ton ko fiyon ande on katiki ha jama on andi on heeɓi garanti o heeɓi popularité et puis ɓeya miijike hiɗon gayna goɗɗo anda ko jama on wondete par ce que ndaare iwɓe ɓen accuɗuɓe ɓen ko cippiro fo o cippiro nunɗal fi leydi men ndi ndaare ɓe jokkay tun fena nden fi maɓɓe ɗano allah ɗanninaɓe few woɓɓe nino en ɗo kamɓe woni wañakere nden wo si wañakere nden ɗumannike ɗo andi ɗon siyay ka par ce que ɗa waytude kuuɗol gotol ɗon siyata mais si wañakere nden ittama e suudu dow on andi ɗon on ndiyan ɗan anata e nder few donc ɗon ara fi ndu sunɗon ndu lanni joni no wañakere en ɗum ittanoma ɓe yeehi kono ay sundu ala siwde de ɗi ɓurti renforçade ko ɗum andinta jama on hay goto e men tolna c'est ce que je dis toujours personne n'est fort c'est le temps le moment aucun leader politique aussi n'est fort c'est les gens qui sont autour de lui les militants qui sont avec lui qui font qu'il est fort parce que si jama wiɓa o goɗɗo yana o ɗanto few marɗo noon hakkille faamu fof ko ɗo wattanta yila ta sikku an wona ɗo innede e kaari jono kelɗino kaari jono ko ɓiɗɗo gorko non na woni gorko on ko ɓen jama hooliɓe ma ko ɓen no woni worɓe ɓen ko fi ɗum jama on ko ma teddinen ɓe waɗe respect jama on yiiɗuɓen wonɓe supportude wonɓe encourage ude ko ma yiiɗen ɓe wonɓe ɓe ƴettude tammu ndaara jento heɓa courage par ce que mimi taƴaki koy mi wolani o mimi taƴaki yimɓe nanɗo non o ɗo jokki ɗum est ce que ɓeɓe laamoto est ce que misal wono sellu en ƴeewo e cité suñunoji he min ɗum maapina lan par ce que landi foɗore allah nde woppata nde mankata si tawi allah no windi sellu dalen diallo ardagol leydi guine ɗi bandiji ndi ɗi rewri wo kala ngal ɓe aaliri yawye ha seɓito fop miijo ɗo non ɗo ya plus de solution ko ɗon noon allah juwata fop ɓiya siidi noon haray kadi ɗi bandiji ɗo ɗi udditu laawol so tawi allah fodaɓe jooɗago ka cullere nga rewɗe wo kadi ɓe jottako donc en tant croyant waɗen noon ko hakkille ko fi ɗum moi je suis pas paniqué la andi sellu il a fait beaucoup pour nous il s'est beaucoup battu il a fait son mieux few hay si hatti tun e ɗum ɗo ɓe waɗi buy na ɓe dullande few ɓe waɗi piiji buy en fof eɗen andi ɗi turi noon allah taw haray inde maɓɓe no ka liste ardotoɓe leydi guine allahuma amina ɓe ardoro kadi ore nunɗal haray e nin saali few no supportanɗen ɓe par ce que mi wolani on mi lamba o sellu je l'aime j'aime vraiment je suis dans ces partis mais ko fiide nunɗal mi woniran ton fi peewal si parti an on laameke ɓe changi position o ɓe waɗi façon wono ɗi bandi joni guerde noon foda waɗa goɗɗum min tijjano yatalan ton pay ko mi koy dimo o yatalan ton ko wallahi l'on préfère wonugol pauvre mais vivre avec une dignité ça me tient le cœur je vais jamais trahir ma maman qui m'a toujours conseillé baba ta tawtu fenande baba ta wujju ta kanso baba ta wonu mone goɗɗo allah ɓante fima a ƴoggay ɓe jittata ɗum avec les prières les bénédictions derrière donc mi tawitata fenande wonɓe miijade tijjani yaye tijjani non
min to goddo ma pe fi horemo mi hastay ko mi toro mi nyama hare kadi men naadi labo mi toro to ko himbe be tawata franchement be do landi ko menen woni position goto men woni lawo goto gol min hay okkoran hande yandi nan préféri dum dim jokkude fenande be warde kansa tonya wada piji bondi jabata mi yata to goddo mijo dum fiti jan don ten janfo be warabe fo janfa golbe ko sey acciti situation o nini no ngadi few nini bouillon yeno faire désespérer, faut pas désespérer ko yaay woni ha tawa vraiment no kolla woni fodali muyali ko nara na manque de courage mengo na manque de détermination mengo si alla no windi piji din di Marseille donc fi dum min yakaba mi ça ne me fait rien parce que mi jokkata hay si fenande continue la magol Guinée nde hare ko alla wala no monani jama Guinée on dum wattade min tijan min bo ba jononi reni vraiment de jon change dum kan ya jokkabe non ay do si oti dom tawi aucune seule je préfère me taire mais jamais autant jokku fenande yimbe warbe yimbe mo toni kansi lanciane yimbe wadi be piiji yalla yida yarlaki be utilisons estam buku fenande webe podon postuji be fodon on dédouaner conteneur on yobata yimbe fodon be jettebe mo be nada ka système administration haraw jiti wobbe no darno no wari no mai fi yo dim piiji do change onon son wadi do non tawi le piiji din sanzali ande haray hakke ben non jokkay on hanyande onon kadi maydo parce que fop men emaye ndo woni hakkil jama fo ne baissons pas les bras courage à tous les guerriers may ha taw vraiment do on way solution ala mi jorde non alla cippina programme o nyande alpha immi no alpha perdu no espoir ala la no wawira o fait mama dien do ande dum kadi nyande go fina weta do jibo don so tay ko be ardino Allah fa jam